assalamu aleykum, on calminama bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi ɓiɓɓe fulɓe. ɗum ɗo ko duɗal pular woni ɗo. oɗo ñalawma hande mo jarate ina woni nogas e joyi juho hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɗo e leydi Belgique e wuro wiyetengo Bruxelles e boulevard mo Midi. numéro o ko 17 galle Jokkere Endam mo ɓiɓɓe fulɓe ndendi. sukaɓe fulɓe ndendi ɗo ina janga pular, ina jangina pular, ina jangane pular. en jiiɓeɗo oɗo suko debbo dariɗo ɗo ko suko tokoso mo timminani hay duuɓi nogas dariɗo ɗo ina hucciti e ɓeɗo sukaɓe ina jangina ɗumen ɗemgal fulfulde. on jii oɗo suko debbo dariɗo ɗo darde timmude ina wambi ɓiyum, ina ƴetti ɓiɗɗo, ina fawi e keeci, ina ari, ina ɓuddi suudu mum arde jangguinde ɓiɓɓe fulɓe ɓe sukaɓe ɗo e leydi Belgique. on jii sukaɓe ɓeɗo ɓe jiiɗon ɗum noon paamon wadde leydi Belgique kañum kam fodde muɗum ene waɗi hen ɓeɗo sukaɓe ɓe jiiɗon wonɓe ɗo dariɓe ɗo. so wonano for o judde ma en gartu hen sukaɓe ɓe goto hen foof ma inde wuro e to jeeya jinnaɓe mumen woni ɗo. sukaɓe nan ɗo ɓuuri hen hewde e mabɓe, ko ɓuuri hewde e mabɓe ko jibinaɓe ɗo e ndiɗo leydi. ɗum noon ko ɓeɗo goni ɓeɗo sukaɓe wadde mbiɗen hande oɗo ñalawma ɗo e galle Jokkere Endam ɓe goni ɗo e janggude. on jii ɓeɗo sukaɓe wonɓe ɗo seeɗa tan noon heede meɗen arde. bisimilla ceerno Mamadou Alpha Sow. way ceerno Mamadou Alpha Sow a salminama a juurama. eyyi Seydou Sow. eyyi ɗum noon hande kadi kay duɗal ha joni kay duɗal meɗen gonɗen hande oɗo ñalawma so lewru ndu yarata hande. eyyi ceerno gonɗade ki hartade almuɓe ɓe janggo eyyi ko lamdiɗa. eyyi hande e oɗo ñalawma hande mo gonɗen lewru ndu no yara hol ñalawma hande. eyyi en puɗɗino men Allah joom bade bawɗo jolenila ɗo ko nabaɗo hande ko an hande ko dew nogas joyi juɓɓe sappo e jeeɗiɗi eɗen ɗo e galle Jokkere Endam fular galle Jokkere Endam. hande eɗen gonte yontere men ɗeɗe ɓe e jangde sukkol jangde nder ful dañi sukaɓe jibinaɓe kanko ɗemgal fulfulde belgal wongal sukara e jumde e jooma delɗinal. wadde ɓeyde fof en jetti ɓeɗo sohnaɓe sohna Aminata ceerno Fatima Zahra yarlite on jii oɗo debbaji kono yarlite gonɗo yum e jangguede pular. wadde ɗum ɗo fulful mbaɗi noon ma ɗemgal men jaadi wonno ko ɗemgal woni hunde yimɓe ko ɗemgal maayi hinol en jetti jekanaɓe jaɓɓe kadi yarde janggude ɗum kadi eɗen jettir ɗum janggal fewi. eyyi ɗum noon Fatimata Zahra jom duɗal ko eɗen mbaɗɗon vidéo hunde seeɗa jangdema aɗa dari ɗo e yeeso aɗa hucciti sukaɓe ɓe koye jangguindeɓe pular garɗa. eyyi ɗum noon kalna bandiraɓe seeɗa tan no mbiyeteɗa kati hol kati sukaɓe kam jeeyi aɗum janggo hunde woɗi fayi saabu eɗen daari hen yo Allah yaltana yesso inchallah. amin. eyyi moƴƴi Seydou Sow. joni noon ko Fatimata Zahra en ceertani ha joni de. Fatimata Zahra en ceertani ha joni de ko ɗo gonɗa e ndiɗo leydi mbiyetedi Belgique. ko joni puɗɗiɗa jangguinde sukaɓeɓe walla holno puɗɗiɗa jangguinde? eyyi boyan ɗin janggo saabu min haɗum wonde ceerno komi almudo sada wonde ceerno komi almudo saabu nde dañi jangguinde waɗa ceerno
eyyi ɗum noon wadde oɗo woni Fatimata Zahra walla ɓeɗo Fatimata mo Alioune Mamadou Bare kañum woni ɗo henna en ñagadi momo Allah moƴƴere e jinnaɓe tindi ballimo kankone ha wawi jangguinde Aminata eywa ɗum noon bambuɗo ɓinguel bambuɗo ɓinguel eyyi bisimilla jiddana so konngol beddoɗa ɗo bandiraɓe eyyi ala bisimilla ɗum noon Aminata Abbas aɗani ɗo dari yesso aɗa jangguini sukaɓe ɓe aɗa ƴetti ɓiɗɗo aɗa fawi e keesi ko yidde ma e pular walla holko ganduɗa ko mbawɗa hen hirjinde bandiraɓe ɓe hunde seeɗa hayde mbiɗa kongo a wona beɓaɗo konngol ko mbawɗa hen tan wiide bandiraɓe ɓe seeɗa bisimilla a ɓooyi ɗo e leydi Belgique walla a ɓooyani ɗo koto men dokkuɗinɗa janggude seeɗa eyyi garɗa ɗo joni aɗa eto wallude sukaɓe ɓe e jangguinde e wadde binde mbaɗe fayida e jangguinde sukaɓe ɓe ɗum noon ko Aminata Abbas ene jeeya wuuro men yo Fondu ari ɗo ko ɓooyani ari ɗo o ari ɗo ene kanko addi ɗo on jiiɓiɗɗo mo wambi o e sukaɓe o sukaɓe makko nanɗo ene jangga e duɗal he ɗum noon wadde ko ɗum woni ɓeɗo wonɓe ɗo eyyi kala noon neɗɗo duɗal ngal ɗo ko duɗal daringal e wallude ɗum noon eyyi ɗum noon en jii ceernajo oɗo ke jangguinoɓe en jiiɗima vidéo mum ɓennuɗi ceerno Harouna Diallo ɗum noon ceerno Harouna Diallo ko mbawɗa weddade hen Allah nawra ɗum yeeso ha mbawi yettade yettade jettini ɓesgu men jiɗi yettade kadi gasa yimɓe jangguini ɓesguji